min alkhawfi la yakhfa alayhim sarair subhanahu wa ta'ala e nder oɗo aya tedduɗo yani ndo haalani men dendagal ɓe kontori walla ɓe kasadi walla ɓe gañi ko ayaji Allah ɗe ɓe kontori ɗum ko kontorgol mangol yani dendagal tagoje ɗe mbatte haqqillaji ko ayaji ɗe jokkodirte ndo haalani men yedduɓe yawmal qiyamati ɓe e ummital ɓe jeddugol yani wonande mawnugol kattanɗe makko e neɗɗo ono yahirta belaɗe mum tawi kadi raɓɓaɗinaki o ari ɗo ma haalana men إنما يثابر على تعلم آيات الله وحفظها وتلقنها ونظر فيها وعرضها على من ينكرها رجاء قبولها إياه سبحانه وتعالى وأدي دفتر لنا على يسمن جوني قرآن على يسمن mo o yamari on janguɗo ayeji Allah ɗe e on kuñiɗo ayeji ɗe e on baɗɗe talaqqun jaranaɗe haade laaɗ ƴeewi ko woni hen waɗiɗe arde ƴewtiɗe tigi ƴeewi yeeso keeci ina jorta ɗen ɗo ayeji ma ɓi adama baɗa o ni walla ciforɗo ni yani ne jogori jabde ɗum tagi Allah wi men deftere teddude he onon jangoɓe qur'an Allah jangani nelaɗo hono foti jangirde yani no poɗɗa jangirde joni eɗen janga hono poɗɗen jangirde haa ka jangaten ko wawa men nafde o wi ko ni poɗɗa wadde id kana yusadiquhu fi qira'ati wan noon so jibril haalindade tan nelaɗo reftat hen Allah wi ɗum ala Allah yamiri ɗum yo het so jibril ari tan yo het jibril ina janga hono no kaldata min yoɗon ketti ɗo holli janɗele men yawtuɓe ɓe walla jangoɓe ɓeɗe wonano jangirte ni mbaɗi erreur saabu joni min mbeɗa janga haɗa wiya naam hen sa mi wiya ɗo no hara mi mbiyami naam mbiyami ɗum wima ɗo no dagui mbiya naam mi wiya ɗo baɗɗo ko boni yo Allah huɗɗum mbiya naam neɗɗo on koko boni waɗata biyo naam koko boni waɗata waɗi noon naam ko jabde mi wiya lanatullah alal kafirina mbiyani naam na yo Allah bonni bandiji mbiya naam an aɗa noto tan ka anda a deƴƴat yani siko tawi jangoɓe men ɓe enen jangoɓe en jaɓɓi faam qur'an ina holla men no jangirten Allah wi so nelaɗo no janganno jibril no janganno nelaɗo wakkanta ka dade ɗum nelaɗo Allah wi mba ala o wi ko min waɗi garanti amma huña deftere nde min waɗanma garanti amma newnane deftere nde e yeeso no jiɗirɗani ko min kadi jaɓantuma kadi so Allah jaɓinma mi fiññinane mi firanma ha laaɓa deke noon Allah wimbo ni kede subhanahu wa ta'ala wimbo ya Muhammad la tuharrik bihi lisanak wota ɗemgal magal dillu pour reftude ɗo jibril wi ko wota ɗemgal magal wanno woto yo hen hetto jibril la tuharrik bihi lisanaka li tajala bi ha dattaɗa jibril li tajala bi ha jawnaɗa ketta jibril yeeso so jibril wi qala wiya qala jibril wi fa Amadou wiya Mamad ayi o wi ɗum la tuharrik bi lisanaka wat ɗemgal magal reftu hen li tajala bi pour yawnade wawde Allah wi inna alayna Allah de o wi ko an waɗɗi jam a wurendi nandema qur'ana kuñaɗa ɗum wo ko rewi hen wo qur'anahu e laɓɓinde ɗum e serdude ɗum qur'anahu ko serdude ɗum tafamuna serdude ɗum yani ko tafsiruhu yani tufassiruha ma fi min alhalali walharami wa bayani ma ashkala min ma'ani ko woni hen haram e halal ko woni hen iskal ko wa alayya qira'atuhu yani ana alladhi ufarriquhu min sernantuma ɗum haɗum laaɓa haɗum leera haɗum lanuma tal ko min jangantuma ko min wallatma kuñaɗa ko min firantuma la tuharrik bihi lisanak
jawnaɗa ko jibril waɗata ko inna alayna jama'ahu ko minen dendinta ɗum wa qur'anahu ko minen ceerdata ɗum ɗum taki qur'ana ya muhammad kama qala ibnu jubair an ibne abbas kana annabiyu aliju min at-tanzil shiddatan bi tarikh shafatay ko reftanno ko hen tampinannoma fa qala li ibnu abbas ana uharrikuhuma kama kana rasulullah yuharrikuhuma fa harraka shafatay o madni allah wi la tuharrik bi lisanak waɗɗemgal ma ngal dillu dej allah joopima e goɗɗo nokku goɗɗo wimo fa ida so tawi qara'nahu siko tawi min ceernde nima ɗum fattabi rew qur'anahu no min ceerdiriri ni yani masalan en pacciro qur'an mbatti dakkillaji siko tawi hano fira qur'an a rendoto no feewi somo ƴeewa qur'ana allah jaɓani yo jibril firɗu o jaɓani o wi ko la tuharrik bi lisana inna litajala bi aɗa yawno enen no mbatten qala nam qala tan neɗɗo no doga la tata ajjal bil qur'an ya muhammad inna alayna jama minen ndendinta kuñaɗa wona hoore wa qur'ana minen peendeta ɗum min ceerde ɗum honono gaddanaɗo nagge renduge ina woni buuse walla gaddanaɗo maara gonɗo saat yani no waɗirta par libara kilo ɗiɗi kiɓɓe no serdirta ni ko ni min jogori waɗandema qur'an siko min mbaɗanima ni qur'ana ha gasi ya muhammad fa ida qara'nahu fa ida tala alayka fa'mal bima fihi min shara'in wa ahkam fa ida tala alayka al malak fastami' lah summa iqra'u kama aqra'aka no jangidiri ni jangidir noon ndewano sariyaji ɗi mbiri ni fattabir ndewa qur'anahu ndewano jangidiriri ni ndewano serdiri ɗum ni ndewano moƴƴidiri ni summa refti inna alayna bayana ko amin waɗɗi minen bada dhalika hirsu wa tilawatu nunabbihu laka wa nulhimaka ma'nahu ala ma aradna waɗ noon qur'ana ko ilham muhammadu salawatullahi wa salam kana jibril yuallimuhu nassa wa kana tafsira ala rabbih subhanahu wa ta'ala siko aya ari jibril waɗini ɗum bayan gasni woppat heddo hanti noon tadabbur waɗi ɗum tagiri allah wimon yani alquran yani ko litadabburu ayati la budda mbatta haqqil wona tan wiide tafsir maraji wi ni tafsir qurtubi wi ni tafsir ibnu kasir la budda anta bi nafsik ƴeewa yontowo ƴeewa zaman o hono no qur'ana tawde ko li kulli zamanin wa makan ƴeewa no qur'an o yarata yontoma pira ɗum nawda ɗum haqqillaji mbawa ɗum ƴettude kono noon e min kayne tawmi jalalayni no waɗi ni walla saawi tan saawi ndenne de no waɗi toon onon on gona juum saawi no windi ɗum wiyeto wiyoɓe koye mumen ɓe ko salafi no gona juum saawi no windi ɗum wi wahabiyanko ko heferen no dewi siko tawi noon a wi ɗon namno tawi hande ko ɗum gonnoɗano e ka kefer tawi de bandiyagal ɗiɗo bandiyagal noon la budda mbatta haqqille neɗɗo de firata deftere muuɗe yidde muna hen haaju muna hen sohla muna hen sino hulina hen sino weltina hen sino ɗamanina hen sino yiɗina hen ɗum ɗo fof ina yiddeji mum ɗum noon de firata qur'ana nde ko noon waɗata rento ɗon ɗum tagi allah wi la tuharrik bi lisanaka li tajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'nahu fattabi qur'ana nomin mbirini wiru noon wona ɓeɗo mbini woto wino ɓe mbini wino mbini ni nan wona no jibril wini wino mbini ni wan noon ko qur'ana wona qur'ana jibril on paami ɗo de subhanahu wa ta'ala wi kalla ko woni laysa al-amru kama taquluna ayyuha al-mushrikun wonde on ummittaake caggal de mayɗo on joɓetaake golleji mum walakin alladhi da'akum ila qila dhalika muhabbatukum lid-dunya al-ajila ka tagi mon wiide noon bal ko woni tuhibbuna al-ajila ɓe mbi ko ɓe jiɗi ko yaawi ko woni aduna wa tadharuna al-akhirah goppi ñalawma ɓe goppi tadharuna ko ɓe ɗacci al-akhirah ñalawma batte ndiɗo ñalawmaji aduna caggal ɗum allah no haalana men siko ñalawma yawmal qiyamati o mba arti andi o ɓittiɗo qur'ana ɗum ɗo
wiyete ko jumla mu'tarida naatɗo e hakkunde nokku mo ganduɗa tawi wona ɗon ɗo fonno won kono subhanahu wa taala waɗimo ɗon yani ko yawmal qiyamata o layanno o rutti o addi ɗo mana qur'ana e fayida qur'ana nde qur'ana jangirde e nderde qur'ana o gasata nde aya cakkatiɗo o har feere sakkatinde nde artiri haala ka ƴeeno qur'ana waɗata saabu nde o wimon nde ga to o jofdirani mon ga balil insanu ala nafsi basira wala alqa ma'adira wala ɗum ko yawmal qiyamati o heɓɓatiɗo on tan wila to harri bi lisanaka ay ɗum ko qur'an ari ɗo kono noon ndo rewi ɗum nde haw yetti kalla bal tuhibbuna al ajila wona ni o wi o wi wa tadharuna hoɓe ɗacci al akhira ayo heɓɓatima o yawmal qiyamati ay qur'an o jokkotiri haala ka yawmal qiyamati arti allah wi ñande heen keɗene ɓiɓɓe adama mbaɗata ko yimɓe ɗiɗo pinata ñande heen malaɗo e malkisaɗo mbatte haqqillaji mi wimon simore nde ne tiiɗi no feewi kono siko allah jaaɓi so on tinnima inchallah ma jokkodir simore tinde nde neɗɗo meeɗa yiide wa tadharuna hoɓe ɗacca al akhira koɓe ɗacciri l'ahira ɓe dañani hen haaju onon ɓiɓɓe adama on tagama on wuulama e oɗo aduna hoɗon jiɗi ko yaawi womin samma tuhibbuna al ajila womin samma tadharuna al akhira allah wi ɗo julɓe ɓe ko ni jogori wañande hen hefere ɓe ko ni jogori wa al awalan wujuhum geece julɓe ɓe yawma idin ñande hen nadiratun hoɗe newiɓe neɗɗo so haari poos mum waɗi haalis galle mum no weeli duko ala hen cowala hen o rewaka ñamade hay batte sikoɗomo suno mi ko sunonto haj kanko rewaka ñamade so wottimo o heddat so hirtimo o heddat so haccitimo o heddat so ƴeewi debbo makko o weltoto so ƴeewi sukaɓe makko o weltoto hay goto wiyata mbo yoɓam yeeso neyɓata allah nandi yeeso mo neyɓat o yawmal qiyama julɓe ɓe geece ɗe ko nadira hoɗe jalba hoɗe neyɗi boram ila rabbiha feede joom majje nadiratun hoɗe jiya allahu akbar jiya allah ko nan toon ko yimkon nani aduna en mbiye jii allah cemti soɓe namno moussa wa sahibu hayre falyasol moussa wo jabali ɗuri sina wiɓe ɓe ne jiya allah hande dow leydi he allah bonni no cuusi allah yoɓe namno moussa ñande yimɓeɗe yiɗi hen yi seeɗa namno hayre nde moussa joɗino e sinayi hakkude misra e israel nde ɓe jalti ɗo o wi inni tubtulana wo inni awalul muslimin wattata mbiɗo wi allah ñande ɓe jeyidiri ɗum moƴƴata jiiɗo malayika jiiɗo jaaɗo jemma ha ɓooyi yi mbabba sikki ko roggi ɗum famde ha nga yahay nawa faan on no miijo yiide allah aya neɗɗo yaha jamma ɓooy tan watta wadde ni no yuyino onon kam ko ɗum kam woni a ɓooyi jam onon kam ko ayi tinata sikkata ko yi haalata ko daade les ndeke haalide ijam oɗon ɗum kam ko woni yiɗoɗoma ɗum kam ko woni ayi ha ngam ponduɗa kaaɗima ina e segene ma haɗa ɗaɓɓa ɗon yiide allah allah wi ɗum ko tabitto ko ko laaɓi ko yawmal qiyamati de ila rabbiha nazira ila rabbiha jomma takɗoɓe o jeyɗoɓe o gadduɗonoɓe aduna ittiɓe toon teddiniriɓe aljanna ɓen de maɓe jii toon jomiraɗo kama qala subhanahu wa taala so jeyti ibnu kathir yani sahabaɓe fo kawri tabiina fo kawri salafu salih fo kawri fo ɓe mbaɗi heɓe fo ɓe kawri wonde julɓe ina jiya janggo allah yawmal qiyamati siko tawi on jeyɗo sahih boukhari ina toon innakum satarawna rabbakum ayanan hoɗon tawi yiide joomon no leeri no laaɗoɗon kuccite mu guite naas rawa cheikhani boukhari muslim to abi saïd to abu hurayra anna nasan qalu ya rasulallah hal nara rabbana yawma alqiyama bel mamin ji joomi amen yawma alqiyama fa qala hal tudarruna fi ru'yati samsi wal qamari laysa dunaha sahab bela hoɗon loro e yiide lewro nangue tawi duule ngala hen qaalula qala fa innakum tarawna rabbakum kadalik
oɗon pay yiide joomon so Allah jaɓi no jiirten ngeeɗo naange no jiirten nduɗo lewru jamma ɗum woni subhanahu wa taala wi e ɗum ko malaɗe ɗe malkisaɓe ɓe Allah wi wo wujuhun geece saliɓe Allah ɓe maayi heen yawma idin ñande heen basiratun hoɗe ñirɓani on gandi ñirɓinaade yewede oɗon gandi ñirɓinaade hakkude yeeso tan wano jaljallo paɗɗo bottare ndege yimɓe ñaami tinaani tazunnu homo yanana oɗo tazunnu wona mo sikki de o ko yananede ko yani al mustayqin homo yanana an yufala biha nde waɗate makko faqiratun ko ɓuri bone bon kono labudde mi firta ɗum labudde mi firta ɗum pula faqira on jii keeci neɗɗo ɗo gueɗɗo ƴiyel seŋiɗo wona jiiɗo ɓooyata on jiigal ɗo ƴiyal wona ɗo ko ƴiyal woni ɗo tuggude ɗo e te fugo turu he ngol ɗo ko mbiyeton hono mbiyeton ngol ɗo diidol gongol hakkude wona norol keeci a yaani waɗi ko ƴiwoñ ko loggondirol gila ɗo ha yetti ñande hen fenguite woni faaqira tan ko feƴƴe ko hono mbiyeten lonkondire oɗo kafir yawmal qiyamati nde o yetti nde o yi golle ɗe o yi alama o Allah wi tazunnu omo yanana an yufala nde o waɗate faaqira tun keeci ki lomtete bonene ɓuro ɗum bon mbino momal firti ɗuma pular ko lomtede keeci ki lomte ƴiwon loggodirkon kon lomte ha laaɓa siko kon ɗo lomtima hoɗo birɗe ɗe ceŋato hoɗo deerel ngel hiirata ngel ɗo pogoton konɗo holko jagoto kon dow hakoñ mbawa weelde andi koko weeli naɓoje ɓi adama koko mbeni ceŋi ko ɗo oɗon koko fentete firtede faqiratu koko lomtete itte ha laaɓa joni noon so ɗo lomtama ngel ɗo dangel ngel koyel hoɗo ñogoto Allah wi dendagal malkisa dendagal mayɗo e bida e shirk dendagal mayɗo e goopi Allah dendagal mayɗo e kufur dendagal mayɗo e candalagal dendagal mayɗo e façon saysagal no ngal wayi kala maayi hen tazunnu ina yanana kellete wonkim an yufala nde o waɗate faqiratun ko sino fengtede ha laaɓa mo fengte en fuɗɗa en jiiti ɗum no pularji ma fengte ha laaɓa mo fengte ha laaɓa heɗen moli Allah awudu billahi min chaitan ɗum ɗo koye alamadeji siko neɗɗo o so malkisama fodde ɗum ɗo ko naatan jaygol de ala suwa yettoyo oɗo bone janɗo o nden o yahani yawmal qiyama o yettoyaki taw o sengtama ha o laaɓa ha o fentama ha o gasi faaqira ko loggino fof loggitiyoama kala ko sowidirno ittama e makko ha o gasi subhanahu wa taala wi noon ko ɗo ƴettete noon o ñaawaye homo male somo malkise o no jogori malede homo malnata o wona gañƴe ɗum o malnatno ɗum noon ko Allah waɗi ɗum ni Allah wi oɗo ɓi adama qur'ana gasataɗo yawma idin yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh on dirtima ɗo wujuhun yawma idin musfira wonen gueecene jala enen beyti mudahika mustabshira wo wujuhun yawma idin ya gabaratun ko poussiére ni ɗiɗi tarhaquha qatra ulaika humul kafaratul fajara qur'ana wi mbatte haqqillaji simore nden tiiɗin feewi simore nden tiidde nde ala hay yaafoya o wi kalla mbatte haqqillaji hoɗo kalla ko izzajiru wota nabdahu kalla ka mbatte haqqillaji goto fof yo wattu haqqille goto fof yo rutto haqqille mum haalda muɗo yaharata ɗo subhanahu wa taala wi mbatte haqqillaji ila ma bayna aydikum min al mawt saba yeeso mon maydana ɗon ɓorto ɗon ko ɓurduɗon koye aduna e dow lahara taƴon jokkodirgol mon e jokkodirgol aduna
وتنتقلون إلى دار الآخرة التي ستكونون فيها مخلدين أبدا نلا ما غندا تونسان ولته جون نو بسيفو فما حالنا من نبي آدم ما يرت سبي آدم ما فنبي آدم ما يرت الذي بي آدم ما يرت كني إذا تتوي بلغت فتان نود يتيم التراغي كندو جيون ay kojungel ngel do modirtedo ay do dam naata do handi tan taw wirno natta nan dille hedam ay ko do anda so dam rewa do wonade tina kono so dam wirtima do atinata kondo jiwon cawdi kondo ngun taragi o wi so wonki ma ki duggotima ha yottima do idha tatawi balagat fittadu yottima at-taragi yon daade cawda ndir kon waqila yimbe be mbiya marraqin hodo moccowo woni ngandi de Allah nandi wile dina ko ben hodo moccowo woni ngaddu ye ceerno kaari oron fulbe mbiya to ngaddu ye bado salali muhammad khan to ay ngaddu ye moccowo wobbe me ngaddu ye docteur wobbe ngaddu ye ceerno bodo wade mijenu kadi de wanno karde yettuloma do dadi Allah no miki non wara neddo mo maaya kedena bi adama maaya Allah wi kedena maayirto joni to on ngari odon maaya kedena biato on biata don hoda Allah yo Allah wallu yo Allah sow biato go o gira marragi no mocco woni imam katada ta wi do iltamisu lawla dibba jeewa ye docteur dum taki kala Abu Qatada goto yimobe wi halil fata min banatil maut min waqi am lahu min himamil maut min raqi la wa zanna kanko odo mayo wa zanna o yanane annahu al-firaq do woni do ko sertude wurbe kono wana kay he artude wurbe kay وظنوا ينني أنه فراق ولدو كوي سيرت دي يمد هم سيرت دو يادنا هم سيرت اي جوت هم سيرت اي بندرات هم سيرت اي بيبي وينني دم دو كم لأن المرأة ما دامت روحه متعلقة ببدني يطمع غرام في الحياة لشدة حبه نتا دوت في التعلم إن هدي بندو سوايا هدي توتانك غورنا من يدين الذي أودو فلاس فلاس والتفت في لندرا أصاب قلبه كرلل بالساق ينقلقا كرلل بنا بدن يا نتون بدن أنه بيتن الله يتو نفتو فوتو قويد والله والتفت الساق بالساق والتفت توتا الساق بني بو ودنو أدنو بالساقه بني بطوت الآخرة أي بتنا قلاج يعني والتفت شدة فراق الدنيا بشدة خوف الآخرة يعني بني ستين سيرت دي أدنى دي توام هو وندي ستين دي كل يوم وقت لدتا بوني دا آردي دي فالتف بلاء ببلاء بني توت بني bone joni na may ina yalta bandume ina jogori yaade ta meeda an to ala bandiran ala to ko ndiyam ala nyammino ala jarno ala biodum bismillah ala hay got ndege no so nedde ne yalta do o do adune rodi to hakkille mun foti miijaade ko mawdu dum tagi subhanahu wa ta'ala li wal taffat saguhu bi sagi فلا يقدر على تحريكه ما كرم كوي سنجل بو كوي غل وين امون غل يانا غل بو كوي غل وين امون يانا وانا هند او واوا دار او واوا جو او واوا وكنتات او واوا دار سنجل كوي غل ديلي غل يپو غل ديلي يپو الذي او فلا سكتاي بي ادم ne yalta aduna do koy fasangaaji no min yalta nertu dum aduna siko tay wonbe jogi don les asmane ene wi onon jorti ko don pettonobe onon jogi wiete be waliya onon jogi be damini do
hoɗon jogiiɓe jaakori ɗon hoɗon jogiiɓe koltori ɗon ngiye ngadda yeɓe min kawra ɗo e ngel Palestine ɗo fittaade ƴeeŋi ha yetti ɗo no jogomi fuuftaade yaha ɗo koye koye piilodiri mbawa ummaade siko tawi wonɓe jogi ɗon dow leydi he wawɓe ɗum yaltinde ɗo paabo ɗo ƴee ngadda yeɓe min kawra e ngel ɗo Palestine Allah jaaboɓe wiya ɗumen ɗo ila rabbika feede joome yawma idin ñande hen almasabu woni jaaƴorde noon mbiyeten de jaaƴaade gartuɗo ɗanngal ono mbiyeten ɗum jaaƴima ñanen neɗɗo jaaƴato woni jaaƴaade ko yaata joomum joni noon oɗo jaaƴiɗo heɗen mooli Allah o maayi fittadu sortama koye kon piilodiri yalti aduna rondima lahara tawayi toon to anda meeɗa jeeyede toon yettima toon fala saddago meeɗa gonɗindal wala salla o meeɗa julde walakin ko woni kazzaba ko pennunoɗo Allah wota walla o meeɗa rontade to Allah heedi ko holko kalɗon ɗo e holko woni enen holko woni miijo men ɗo oɗo joni jaltuɗo aduna nde yaltata nde ala ko wawi nde yaltata nde ala ko heeti ala ko wawi fala saddak o gomɗinani Allah o waɗani Allah ko goto o ƴetti ko Allah e kaari en Allah e demba en Allah e samba en Allah e demba en o yeddi defte Allah jippinaɗe ɗe o meeɗa julde naafila sako o juula farilla ko Allah waɗɗinno dow mum o ɗurni o wakliti o wekliti o ronti ladde woppi ɗoftade Allah summa zahaba kadi ngaari forti zahaba ɓaƴe fokkiti summa zahaba yeehi ila ahli e nder bandu men yata maɗɗa ina forta daade baƴene yaada ƴumtana waye ko mbiyaton ko dumpori ngoni mawni gonde e nder guertore baƴene yaada ko kaari Allah wi kala ko ɓuri sofde ko ɗum o waɗata awla laka fa awla waylun laka marratan bada ukhra a halkima awla maayi awla laka maayde wodanima halkare bonde wodanima fa awla kole ndaw ko hane ma halkade kole kan hani halkade summa refti awla o halkima awla laka fa awla هذا قد يتكرر الدعاء عليك مرة بعد أخرى فأنت جدير بهذا هذا هاند دون ترجيبته محمد صلى الله عليه وسلم أريتان تاي أبو جهل جودي جاكي دوما جم نحن سوسي باندو جاكي دوما جم تان نلا دنيمو أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى فقال عدو الله أتوعدني يا محمد والله ما تستطيع لي أنت ولا ربك شيئا الله أكبر والله لا أنا أعز ممن مشى بين جبليها فلما كان يوم بدر أشرف عليهم فقال لا يعبد الله بعد هذا اليوم فقتل إذ ذاك الشر قتل أبو جهل كوغوتو ينبال ببام محمد صلى الله عليه وسلم كادو يا فتاوري كو ببام محمد إن لا دون فوتي مولودني كان ببام مالا ولا دوما جايبو tan ɗi bammu makket ñanen ñalawma goto e ñalawmaji Allah nelaɗo jaggi mboye jungo ina wasi yombo wi ɗuma halkima a dawi bongol feere ma boni a maayi a naati jaygol o wi ɗum wona Muhammadu min ɗe jahata haɗa jaggami haɗa mi fodana ngal ɗo sayagal haɗami ɗum haala ana joomma holko mbawan ɗum ana Allah ma holko mbawan ɗum wonko min neɗɗo jawrowo koyɗe mum wonko wawi wadde me hakkude ɗeɗo kaaƴe yaani jabal Abu Qubays e jabal Makka joni jabal Makka ɓe peeci ɗum ɓe mbaɗi ɗum ɓe keliɗo ɓe mbaɗi hen kaliji godoron ndewe dow heɗe cuuɗi keɗe dow heɗe jabal Abu Qubays laamu Makka mayi ɗon puɓe joni ɗo waɗi koysede kadi ɗeɗo kaaƴe ɗiɗi deƴƴiɗo ɗon wawani nimi subhanahu wa ta'ala ñande badri ndo memodiri ɗo no sahbam daane nde taƴa o wara ɗo ko ɓuri hersinade e wargo siko daane nde taƴa nde daasa hande adda yeeso nelaɗo sujji Umar wi nelaɗa waɗi ko buuɗi Umar wi ije Muhammad andi Umar nenaɗa cuɓi adama sa waɗi ko wona goɓe pallayat wi nelaɗo haɗa sujja furo waɗa o wi mbeɗa sujja waɗi noon hande sirko e mbiɗa yalti nde ɗo dunde so Allah jaɓi tawde ngal ɗo ko ala yani yande leydi ayi subhanahu wa ta'ala wi en ɗo no Saïd ibn Jubayri
سألت ابن عباس عن قول الله تعالى أولى لك فأولى أي شيء قاله رسول الله من نفسه أو أمره الله تعالى به أولي نام غوتو صحابة نام ندوم عبد الله بن مسعود عبد الله بن عباس ويدوم أنكم أولى لك فأولى هل كتاكي نلا دنيني كمن نفسه كفوهور مكوني ولا فعل يمري دمدو قال بل قاله من قبل نفسه ثم أنزل الله تعالى ثم قال الدليل على البعث يعني نلا دنيني دم دينو نلا دنيني أبو جهل دي أولى أنا دنيني